weltare ɓiɓɓe fulɓe anndo diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv takkusan yoni to gorgol to guidimaga to asaba to barakna to trarza to hoddela sharqi hoddela garbi to adrar to taga ko on takkusan juula ha e nder galle ceerno Ndiaye Baro ha to Nouadhibou ha to galle ceerno Hamidou Bala to Nouakchott ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie ko alata hande o fuɗɗi jonde batu G5 Sahel ko fati ƴellidde jangde e nder falde Sahel ardiɓe leyɗele kewɗe e ardiɓe jagorɗe kewɗe jeeyaɓe G5 Sahel en tawi oɗo saaha joni e nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie to leydi Sénégal yimɓe tato adanɓe wonduɓe mborosa coronavirus yinde omicron jiitaɗo ko ɓoyani to Afrique du Sud puɗɗima yitede e nder leydi he to leydi gambinaɓe kala e oɗo saaha joni ko mottuɓe fofagu mumen sabbiɓe résultat ji ko fate sumgoji hoorejo leydi bannoɗi ñande ñalawma hanki o to leydi Mali laamu leydi Mali yamiri e nder jokde leydi he kala dey national woni sunare nde balɗe tati ñalawma hande o deyo fuɗɗi to leydi Burkina Faso Roch Marc Christian Kabouré hoorejo leydi ndi o waɗi wayloji kewɗi ko fate gardigo sembeji leydi ndi to leydi Tchad ma en kala deji kala doggol ngol temeɗɗiɗi e capanɗe joyo neɗɗo fadɓe hebde amnesty doggol mon ɓoccitima e juuɗe laamu ngu fuɗɗima yettade e juuɗe yoga e yimɓe tawateɓe nder leydi hen kabaruji men joolam jabiri ma en jaa ha to leydi Grèce to leydi Portugal to Birmanie ha to leydi Iran to waktoroki bisimilla mon e ketki hotondirte joni jañoɗen. Kaburuji mon e demgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam hiire mon musidɓe tedduɓe eɗen goni e dewo seya lewru bowte hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e goho kabaruji men e demgal pular e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Haali Abouba to karallagal ha mbawan yiide en to banggue YouTube ko miñimen sehil men Saydou Abouba hono no mbiruɗen e gardeni kabaruji men ko to leydi Mauritanie pudorɗen Sidi Wula Zahaf ko jagorgal kalfinaɗo ko fate e cellal aade e gollidiɓe mum ɓe kolleri aseta hanki o e nder waktuji nogas nayi cakkitinoɗe ɗi ko ujunere e temedde jeenayi e capanɗe nayo neɗɗo kolkisano tumanoɓe yataw gondani e mboros covid 19 e nder holkiso he capanɗe nayo e ɗiɗo tawama e jaati ko fiɗaɓe mboroso e nder ɓe cellano ɓe capanɗe jeegomo e ɗiɗo kefti cellal mumen paati galleji mumen neɗɗo goto hawri hen e ladial ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Choukel Kokkola Mayga ko hoore jagorɗe laamu sabbondu leydi Mali o yettima Nouakchott aseta hanki o nayi lewru bowte hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e goho o ari noon ko tawtorede batu fedde G5 Sahel ko fati kay e ƴellidde jangde e nder falde Sahel ko aleta hande o joyi bowte batu ngu fuɗɗoto sommet o fuɗɗoto e nder Nouakchott o tawi noon en ari jaɓɓademo to bowallade diwoje ngal umtum sito Nouakchott jagorgal leydi Mauritanie kalfinaɗo gueɗe caggal leydi e jagorgal kalfinaɗo jangde wondude ambassadeur joɗiniɗo leydi Mali ɗo e nder leydi Mauritanie ha joni koye on fannu keddoɗen to leydi jagorgal leydi Burkina Faso kalfinaɗo ko fate jagde hono biteɗo Stanilas Ouaro yettima kañumne aseta hanki o e nder Nouakchott kanko e hoore makko addimo ko tawtorede batu G5 Sahel nde eɗi foti joɗade ñalawma hande o ko fate ƴellitgol jangde e nder leyɗele Sahel o tawi kanko nen ari jaɓɓade mum nanɗo makko sehil makko jagorgal leydi Mauritanie kalfinaɗo ko fate jangde hono Mohamed Melaydi Wula Iyena
ko noon kadi hono délégation leydi Tchad kañum e hoore mum yettima nder Nouakchott gila aseta hanki o ariɓe arɓe tawtorede kamɓene batu ngu ko fati e batu ƴellidde jangde nde e nder falde Sahel c'était Tchad naɓe o noon ardi ɗum ko directeur des formations des enseignants woni directeur kalfinaɗo ko fati keblugol jangguinoɓe au ministère de l'éducation mo leydi Tchad hono biteɗo Djimais Beye Garbe on délégation noon ko conseiller ministre de l'éducation Mauritanie leydi Mauritanie ari jabbade mo hono biyeteɗo Ahmed Ba ha joni koye on fannu keddoɗen Mohamed Bazoum kañum ko hoorejo leydi Niger on ne ari ne tawi nder Nouakchott gila aseta hanki o addimo ko tawtorede batu G5 Sahel ko fate ƴellidgol jangde e nder falde Sahel o tawine ari jabbade mo to bowallaji diwoje ngala ummutum situ Nouakchott nando makko sehil makko Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo leydi ndi wondude hoorejo jagorɗo mum Mohamed Bilali Wula Messoud e hoorejo suudu sarɗiyeji leydi ndi hono Cheikh Wula Baya wondude e hoorejo conseil constitutionnel wondude e ministre secrétaire général du gouvernement wondude e chef d'état major général des armées e woɗɓe hewɓe ari jaɓɓademo to bowal lade diwoje ngal ɗum tum sito Nouakchott kabaruji men ɗemgal Pulaar senumima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paɗena Omicron ko variant kesso taw ko mbadi coronavirus jiitaɗo ko ɓoyani e nder Afrique du Sud e oɗo saaha joni noon mboroso fuɗɗima sarade no fewi e nder windere hekkala mboroso noon fuɗɗima yettade e nder leydi Sénégal neɗɗo gadano gonduɗo e mboroso coronavirus mbadi Omicron noon yitama tawa ko ɗanni yanke ko gorko jaarowo duuɓi 50 hollirama noon ko guila ñande nogas ɗiɗi lewru novembre o artuno e nder leydi Sénégal o marino noon koye leyɗele gote taw kadi goɗɗani si Afrique du Sud woni sous région ko heno gila nogas joya lewru novembre no testa tawa tigi omo wondi e mboroso tawa kadi ko catala bitengal l'IRSF mo Ngor kañum tigi jiituno omo wondi o rafioɓe kolliri noon gila ñande ɓe kolliri noon e oɗo saaha kala ko baɗaɗo ala quarantaine woni ko joñaɗo omo heɓa safruji makko ko ɓoyani ko kadi hono catala bitengal Institut Pasteur mo Dakar kañumenne kolliri wonde jiiti yimɓe ɗiɗo wonduɓe oɗon mboroso biteɗo Omicron taw ko mboroso variant kesso mo coronavirus jiitaɗo e oɗo saaha joni on paami tigui e oɗo saaha joni ñalawma hande o ko yimɓe tato wonduɓe oɗon mborosa kesso puɗɗi yitede e nder leydi Sénégal ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen dadiɓe faggudu woni douane gollotoɓe poste mo cœur Moussa woni sara frontiére ɓe teɓima seeɗa hanki o nayi bowto hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas goho sanga 20h45 minutes woni tigui 8h jamma ne fawi hojomaji 45 ɓe nangui ɗon drogue kewɗo no fewi mo hinde chanvre indien ɓe kolliri noon ko koliji nayyi drogue ɓe teeɓi ɗon jaaru oɗon drogue noon ne qime ha 32 millions taw ko franc CFA ɓe nangui ɗum noon koto wuuro witego Cœur Yoga Sadio joom drogue o noon joom drogue en ɓe noon keeɓino fattangue nadde soyde suwata o yitede e oɗo saaha joni ɓeɗe jiila cattugu no fewi ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal Abdoulaye Diouf Sarr e gollidiɓe mum kolliri tigui aleta hande o ko ujunere temedde jeenayyi capanɗe nayyo e yimɓe tato kolkisa tumanoɓe ɗon ya taw gondani e mborosa coronavirus e nder waktuji nogas nayyi cakkitiɗi ɗi e nder ɓen noon 11 tawama e jeetati ene mari covid 19 hen tato ko contact suivi woni memodirnoɓe wonduɓe e rafi o jeetato heddiɓe kala ko communautaire woni hay goto men anda to ƴetti rafi o e ñalawma hande o noon hay goto alamo rafi o yooɓi e nder leydi Sénégal ene yaara capanɗe jeeɗiɗi e nayyi ujunere fawi nogas e nayyo winditiɓe doggol corona hen capanɗe jeeɗiɗi e ɗiɗi ujunere temedere yimɓe tato keptino cellal mumen hano hanniti ni ko fuɗɗi yaltude e aduna ko ujunere temedde jeetati capanɗe jeetato e yimɓe jeegomo capantato e nayyo neɗɗo noon ko heddi ñalawma hande o juude safroɓe e nder jokli leydi he kala tugui kadi ko ñakkugo fuɗɗi faade oɗo saaha joni hollirama tigui ko million e temettere nogas jeetato neɗɗo ne fawi temedde jeegomo capantato e tato ɗum woni ko fuɗɗi ƴettude ñakku mumen e nder jokli leydi Sénégal kala ha joni ko Sénégal keddoɗen jeena ha to Louga ñande aljuma ɓennuɗo ɗo o tati lewru boto hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas goho hollirama tigui ko cuumu kulɓinigo waɗi toon sanga 17h woni 5h kikiyede to leegal bitegal Darou Salam e nder commune mo Guidile département mo Louga hay neɗɗo goto mayani hen hay goto gañaki hen kono hollirama cuumu ngu matériel kewɗo boni hen ko galleji tati cuumi toon noon guura kewko noon wondude e dabeji e diwru mabɓe wondude cuɗari mabɓe
e comci mabbe kala e ko be paggino kala ko tigi heddi ko be marno kala sumi hen ha wonti ndondi non be koliri tigi e odo saha joni gendarmerie udditi hen losgoji jaajine fewi meden ande ko saabi cumo ngum hollirama kadi hono maire mo Guidile wondude sous préfet mo arrondissement mo be jenam kanyumen kala ngari ha jettito cumo ngo wadde do yi kosta mumen jewde kayno bonande nde foti ha joni kabruji men demgal pulara to Touba Gueda paden to Touba Gueda non almubbe qur'ana dido mbasino pittali men e ndera dara to be janganno qur'ana ko waktuji seeda non tan woni hakkunde jaltugol mabbe aduna kambe dido kala ceerno mabbe non caggal jettuno mijo ngam yidde wirdebe to bamule wuro ngo ko don tigi wodi haalambe police arani don ceerno jetti goskiji didi kadi nayi dumen ko wadi ko fate autopsie goskiji didi don na tigi mbadu ya tigi bayda di goskiji men didi kala jettu ya mbadu ya autopsie o non yalti ha laabe holiri tigi wonde kambe didi be kala ko mayde naturel woni tigi ko mayde taw ko Allah yowi pittali mabbe be ngona warabe be ngona fiyabe be ngona posnabe ko mayde naturel ko dum do saha joni non hollirama tigi hena goto wondino koye rafi biteɗo pneumonie ko rafi ƴettu nangowo heñere taw ko pneumonie aiguë keddiɗo noon wonduno koye rafi biteɗo syndrome anémique kamɓe ɗiɗo kala ko mayde naturel ko rafi o yooɓi pittali mabɓe hollirama noon ha joni ceerna joni hedde juuɗe laamu e oɗo saaha joni noon o nanguira tigi koko fati tan gam yinnodemo ubbude sukaɓeɓe almuɓeɓe ɗiɗo tawa wondani e yamirore wona e dow lawol kono kam ko fati e ko tumano wonde ko kanko yooɓi pittali ciklon kon ko yimɓe hewɓe cikkanno e oɗo saaha joni o laaɓi hen ceera eɗen mbiya tan dendagal bandiraɓe kala neɗɗo bawɗo mayirdema e nder galle he ko adi kala kam yaha to docteur kalana docteur so tawi nana e diwan hen wawa arde jiima hen waɗa kayide hollirde tigui wonde jomum ko mayde taw ko mayde naturel laamu kadi tintine keeɓa kayit ma tawa dañata hen hay caɗele gote ha joni kabaruji men demgal pulaar so ɗum wima to leydi Sénégal ko to leydi Gambie paɗen leydi Gambie hino sumgoji mon subade hoorejo leydi Adama Barrow noon dartodirano e biriji joyi woɗɓe Gambie noon wotirta e oɗo saaha kala ɗiɗo duuɓi kala Gambie wotirta ko buluji ɓe gotirta tawa candidat kala ne andi couleur buluji mum kamɓe wona bulletin ngaji ɓe gotirta to nokku noon hollirama tigui e oɗo saaha joni to nokku biteɗo fajara noon ko toon tigui woni to toon tigui bureau ji to fajara noon hollirama tigui toon ko lundi yanke gana toon wulli hono Husseini Darbo ko toon o voti e bureau makko de vote wonno ɗo noon hollirama ko Yaya Jammeh ko hollirama noon to bureau makko to vote vonnoto ko Adama Barrow hoorejo leydi ndi kañuma fima toon piggala musgal no fewi saabu Adama Barrow heeɓi toon 1,5 voix kanko Husseini Darbo heeɓi toon ko 1,6 voix to bureau de vote non to Adama Barrow e hoore mum to woti to kañum heeɓi toon polgum kanko Adama Barrow heeɓi toon 1,17 voix Darbo heeɓi toon ko 1,4 voix Adama Barrow noon kañum ardi landa taw ko landa wiyete ko NPP woni NPPP woni parti national pour du peuple tawno heeɓi polgu e nder bureau ji centre uji tawateɗi ɗi kala résultat ji gaɗani noon ko fuɗɗi yaltude taw ko commission fuɗɗi hollirama tigui wonde ko Adama Barrow kañum heedi yesso kanko Adama Barrow ko fuɗɗi hebde e résultat ji jaltuɗi ɗi e nder o heeɓi o fuɗɗima hebde 93 ujunere ne fawi 264 voix rewi e makko noon ko Husseini Darbo on heeɓi ko 53 ujunere ene fawi 252 voix ɗiɗon sifruji noon woni ɗiɗo résultat ji noon ko wonande kay 137 ujunere fawi 57 votant e nder 962 ujunere 157 inscrit ko heddi ko non nafo yaltira e oɗo saaha joni résultat ji mum non jaltira seeɗa ma en ketto hen cimtolla musidɗo men sehil men kodda Nene Abouba assalamu aleykum wa rahmatullah. eyyi ko noon tigui hettiyankoɓe weltare TV ko ɓuuri tengtude kabaruji men e sumgoji lefol laamu hanki bannoɗo ɗo e nder leydi meɗen to Gambie jencude nde ene ara taw kono suwa timmude ene wawi noon gasa ɗo hennete e jamma walla ɗo e janggo inchallahu rabbi kono ha joni jencude ndi no holliri tan hoorejo leydi ndi président Adama Barrow ha joni kanko ardi e nder temedere kala 52 piccal weddinimo carte lande biteɗo UDP mo Husseini Darbo e nder temedere kala 31 beddinimo Mama Kandé mo
GDC e nder temedere kala yimɓe jeeɗiɗo Khalifa Babacar Sall on e nder temedere kala yimɓe joyo beddinima ɗum Issa Mbaye Fall e nder temedere yimɓe ɗiɗo beddinima Abdoulaye Diammé e nder temedere yimɓe ɗiɗo beddinima ɗum mbiyen tan résultat ji ɗi ɗi cuwa yaltu taw no hannirta ni ennete kono ɗum ɗo ko jencude tan ganduɗa yalti taw kadi yaltini ɗum ko ardiɓe sungoji ɗo e nder leydi meɗen to Gambie wiyeteɓe IEC ko kamɓe tigui tottiri ɗiɗon kabaruji ɗum noon wadde mbiyen kala ko wawi yaltude hen ɗo e janggo ma en duttoɗo e jayde men Weltare TV mbawen tigui rigui hokkude ɗum bandiraɓe no hannirte ni enneten tawno oɗo waktu enen gonɗen koye nder terre on teskima tan ya gara o e subaka o walla betewo ɗe ene usti no fewi kadi bitikaji kewɗi e jeereji gudditani taw nde tawno fada ko résultat définitif o so tawi yalti tan yimɓeɓe ma jaltu gam wadde ko wiyete ko célébration kono ha ɗo to jaadaten ko président Adama Barrow ardi heedi yesso rewi hen ko oɗo landa biteɗo UDP mo Ousseynou Dabo tataɓo ko Mama Kandé taw kono résultat ji ɗi taw définitif suwa yaltu taw ɗum noon Ghali Abouba a jarama hettiyankoɓe Weltare TV ɗo e janggo ma en gartu gaddanen ɗum bandiraɓe ko ɓuuri hen labde koddenen Abouba nga Weltare TV ɗo e diwan mo Serekunda koddonene Abouba mbaɗa andidema tan dendagal gambinaɓe kala paddi cabbi tigui koye résultat ji tawa kadi koɓe jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe rokkirta kabaruji men e ɗemgal Pulaar seno mima to leydi Gambie koto leydi Mali paaɗena jango wat boniɓe mbanno tigui sara nder hakkude leydi ndi sara wuuro wiyetego Bandiagara haaɓe jooɓinama capantati e goho fittandu wonnoɓe e nder bis transport laamu leydi ndi noon yamiri dey national woni sunare nde balɗe tati ko alada hande o 5 lewru décembre sanga 0 heure ɗum fuɗɗi e nder jokuli leydi Mali kala dendagal araruji leydi ndi kala jamirama ne mbatte en berne ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Mali dadiɓe ɓe leydi Mali ɓe hinde fama woni forces armées malienne mbaɗanoma jangu mabɓe kamɓene ñande aljuma ɓennuɗo o sanga 13 heures woni 1 heure ñalawma e dow lawol hakkude to wiyete Rousse e to wiyete Gossi e nder fande Tine Atala ko ya mission ɓe gonno e gardugol commandant des opérations Mali ko to banggue funnague leydi ndi ɓe dartimana doole mabɓe ponno noon ɓe kolliri tigui kamɓe dadiɓe ɓe bila o ko ni sifori kamɓe dadiɓe keɓtiɓe kolliri tigui ɓe jooɓima pittali wat boniɓe nayo ɓe barmini hewɓe wonɓe kadi ɓe keɓtiniɓe arme de guerre kewɗe ɓe keɓtiniɓe kadi matériel jonɗo no fewi kamɓe fama noon ɓe kolliri tigui wonde ɓe barminanama yimɓe nayo gañima hen tawa kadi ko gañande kakidiɗe no fewi kabaruji men ɗemgal Pulaar sen ummima to leydi Mali koto Burkina Faso paɗen Roch Marc Christian Kabouré ko hoorejo leydi Burkina Faso o waɗi wayloji kewɗi e gardigo sembeji leydi ndi ko para décret noon o siifi ɗum ñande aljuma ɓennuɗo o suɓima e oɗo saaha joni officier ji sukaɓe taw ko officier ji keesi o ardini ɗumen région ngaji tati militaire tawteɗi e nder leydi he to région mo Kayam premier région militaire o ardini ɗum toon ko lieutenant colonel biteɗo Didier Yves Bamoni so tawi noon koto deuxiéme région militaire o ardini ɗum toon ko oɗo saaha joni ko biteɗo lieutenant colonel Wilfried Ouedraogo so tawi ko troisiéme région militaire ko Henri Paul Dambia kañum o ardini oɗo saaha joni oɗon région to banggue gendarmerie taw ko force spéciale o ardini ɗum e oɗo saaha joni ko lieutenant colonel biteɗo Roméo Ouabo ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar teno wimato Burkina Faso koto leydi Niger paɗen to Niger justice mo leydi ndi rokkino kayide wonande kay ɓe jiɗɓe wadde seppoji men ne mbaɗata seppoji men caggal ɗum ɓe jatiri ɓawo ɓe kollir tigui wonde seppo ngo ɓe calima rokkide ɗum catala bitegal TLP woni tournon la page taw ko lundiyankoɓe saliɓe oɗo saaha joni mbaɗi kañumen mbi tigui wonde goffali rawandu kaɗata ngeloɓe yaade haaju mum woni tigui wonde on kayida haɗataɓe wadde seppoji mabɓe e moɓodiral mabɓe ñalawma ɓe jiɗi noon caggal nde ɓe jinno wadde moɓodiral mabɓe noon ko ɗon tigui dendagal nokkuji toɓe ponno fottude ɓe tawi ɗon tigui autoji dadiɓe ene paadiɓe cariɓe cakriɓe gaz lacrymogène ha joni kamɓe noon ɓe kolliri tigui wonde oɗo saaha joni ka kolliri tigui wonde oɗo saaha joni addannoɓe yidde wadde ngoɗon seppo ko hollirde mette mabɓe kay eɓe jadani hay cetta ko wonande kay ɓen dadiɓe taw ko sembeji hoɓɓe ha tengte fraysenaɓe ko tawete oɗo saaha e nder leydi ele mabɓe ha joni kabaru
kabaruji men demgal pular ko to leydi Tchad paaden laamu sabbondugo leydi Tchad be kanko koko eri e rosa kala kaldigal woni ko wiite dialogue national ngam yidde noon yo hewɓe tawtore dialogue o ɓe umminima loi taw ko loi d'amnesty wonande kay ɓen robelen taw ko politico militaire woni kay guila yimɓe dawrugol ha militaire uji kala e oɗo saaha joni dogɓe wonɓe caggal leydi walla ñawaɓe ɓe goni caggal leydi e ko leydi noon ɓe jiiɗi wadde jonde nde noon ko ɗo e mayde hitande gonɗen nde woni 2021 projet ji ɗiɗi de loi noon ene foti yettinede suudu saɗa ko fati kay e oɗon amnesty ko adi noon ko doggol ko adi ɗum noon ko ɗum ne yetto suudu saɗa doggol taw ko doggol bangol inde ɓen fodɓe artir fodde doggol gaddanol fodɓe hebde amnesty waɗede amnesty yo garta nder leydi hen fuɗɗima ɓoccitade woni fuitam sami ngol doggol noon ko document mo page uji jeenayyi 9 page ko hanki document o ɓocciti e juuɗe mabɓe yani e juuɗe ɓesguji leydi ndi e nder doggol ngol noon tawi hen temeɗɗe ɗiɗi inde temeɗɗe ɗiɗi capanɗe joyo e nayo neɗɗo woni 254 personnes e nder ɓen noon en tawi hen inde biteɗo Timan e inde goɗɗo ne wiye Tom Erdemi ɓen ɗiɗo kala noon ko baɗiraɓe Idrissa Déby Itno gonnoɗo hoorejo leydi ndi e oɗo ƴettuɓe petilaji mumen kene wona duuɓi sappo e joyi joni ene katto kawmumen ɓen inde mumen tawi hen listi goɗɗo taw ko isti temedde tato neɗɗo fodɓe hebde amnesty on liste noon soit taw ɓoccitade soit yaltude soit yettade e juuɗe jandiyankoɓe kabaruji men ɗemgal pular kabaruji men joolam jaɓeri koto leydi Grèce paaɗen Papa François ko mawɗo diine isayankoɓe windere gonɗo e jillu mum to Grèce aleda hande o yaɓɓi koyɗe makko ha to camp migré en woni ɗandiyankoɓe tawteɗo e nder ila biteɗo Lesbos ka o noon wiyete ko kande Mavrovumi koye nder ila Labos tawate addimo to noon ko juurade e ñagade laamu ngu ne hoybitante ɓen immigré ji wonɓe nder on camp ha mbawa hebde kayitaji men ha timma kadi beele mbawa rokkede gurdam mumen gurdam moƴƴam no fewi ko sanga 10h45 minutes e nga waktu Grèce e ngan sanga Fouta ene woni e 8h45 minutes o yetti e nder on camp oɗon ka noon hollirama tigui tawi hen toon ujunnaji ɗiɗi temedde ɗiɗo sagata e oɗo saaha joni demandeur d'asile wonɓe ɗabbude kayitaji koto leydi Portugal paaɗen to Portugal noon laamu ngu liiɓi ha laaɓi suudu saɗiji leydi ndi ɓe mbaɗi ɗum ko wiyete dissolution l'assemblée nationale leydi ndi ko ñande capantati lewru janvier 2022 ko nden tigui ɓe jahata sumgoji saɗɗiji tawi koye mbadi anticipé woni sumgoji batteɗi ko adi kay ko dawal ngal ne yetton koto leydi Birmanie paaɗen militaire uji Birmanie yetti kay auto mumen ɓe gurguima ɓen yimɓe wonnoɓe moɓodiral mumen gam yidde sardeɓe e sagdeɓe ɓe gani hen yimɓe tato hollirama noon guila lewru février nde militaire uji kepti laamu faade oɗo saaha joni kamɓe militaire uji ɗi laamu ngu hutorto tigui e kala saaha ko nolludo laago ha tendi kay e sarde ɓen lundiyankoɓe yiiɗoɓe hollirde metti mumen e kala saaha e nder leydi hen koto leydi ira uddirten kabaruji men e nder région biteɗo Nantes laamu leydi Iran waɗi toon ƴewdel missilaji mum taw koɗe hinde anti aérienne ɗina missilaji noon ƴewdel ngel noon waɗi tigui waɗi fettande mawde no fewi woni ko wiyete explosion mawde no fewi kene wona kilométre uji nogas hakkude mum to complexe nucléaire Shahid Ahmadi Rocham to ɗo nucléaire o central nucléaire o woni ɗo hollirama tigui fettande mawde ta woni kilométre uji nogas hakkude mum e ɗon aɗa nana fettande nde musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceero ko ɗum ɗo wonno ko tonguɗen kabaruji men e demgal pular ɗo ñalawma here noon musidɗo man selimana Ghali Abouba ñalawma hande o noon wasiye men ko wiide bandiraɓe yo tinno yo mbattu hakkillaji mumen e kala saaha ƴettoɓe téléphone ngaji mumen ene filma ko wayno accident ji ene filma e kala saaha ko wayno CRM men so gari ne mbaɗa jewte e kala saaha walla mawɓe ne mbaɗa jewte jomum ƴetta téléphone ngaji ne filma walla saaha so yimɓe gone batu yimɓe ne ƴetta téléphone ngaji men ene mbaɗa enregistré tawa batu gasani ɗum foof yon dokko ha laaɓa wona hunde moƴƴere yo yimɓe tinno yo mbattu hakkillaji ganda ko filmata ganda kadi ko carata e nder réseaux sociaux ji musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceero ko musidɗo moon seydi moon Ghali Abouba to karallagal ko Saydou Abouba to leydi Gambie ko koddene Abouba ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on